إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، فيقول الله تبارك وتعالى: وهل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Jadi rabe julbe aya jadi janggulen do e dokkan en résumé kisa annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kubaru annabi Musa waranai mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanko mande jawmi ko ewnimo hawa diwol cenangol kanyum man wete tuwa nokkure hosere wete tuwa enden herdon Allah cenido ewnimo ngam hokkamo nelal hokkimo nelal man umri mo o yaha ha fir'auna ngam fir'auna man o yabbake keri Allah fu mudum enden o tefra fir'auna man o jama dum wodi haaje sena ko ha zunuba mudum na zunuba mum no duri do pat Allah kam wodi siriya yafa ko amma kanko onni o wodi siriya kanko bo yidgo yafe gona sena ko ha zunuba ma kona o yidi sappine ko lawol jottinangol mo ha Allah cenido takdomo bawo ko o wadi do fu Allah kam jabanmo o yidi sappine ko lawol jottinangol mo ha Allah cenido na enden wa hadiyaka ila rabbika fatakhsha Allah wi bawo man annabi Musa o hokki fir'auna o sappini fir'auna mujiza uran ga mawnugo kanjum man wete sawnu ma ko ndu o sakkinta dum warta dum boti enden dum man bawo dum man do fudo ko laati jawabu fir'auna fa arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa o fewni annabi Musa do latta go dum nelado e ga Allah cenido o fewni bo latta go mujiza man do dum kaye fiwol gol Allah hokkimo enden o yeddi jawmi ko e bo o mofti ummatore mako mofti population mako o wolwi be sawtu tonga caka mabbe o wi'ata be ana rabbukumul a'la nda ko Musa waddi kesum Musa waddi bid'a Musa aaji wodi jawmirawo goddo la min wete jawmirawo modon burando bangago min wete jawmirawo modon enden Allah tani do wi Allah nangimo kadi Allah tani do nangimo be yanga daga dunya do kanjum man wete halke go be njolu e nangirimo bo be yanga da al-akhirah kanjum man wete yite annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiyan wa yawma taqumu saa adkhilu ala fir'auna ashadda al-adab allawi yite fir'auna man be yimbe ma ko fu be gadde ha yite man wakkati fajiri be wakkati asiri tum be gaddete ha yite man do kam haya mabbe je barza do kam igabe maayi man ha wargo jotta les duubi ujine nay do kam kala nyalde fu fajiri be asiri be ngaran be pe'ini ha do yite ngebe tammi husugo ha mudum darngal to wadi Allah wi nyalaade darngal umminte wi'e nastine fir'auna be yimbe ma ko do yanga da buran kasatu den do wete résumé qissa fir'auna dedirabe la takender uslub al-Qur'anil Karim suklora go be qissaji annabo en be qissaji nelabe Allah cenido ngam qissaji man do di don efta wazuji di don efta miccuyeji di juldo maran haaji mu juldo o maran haaji o andadi ha gal ko larani education mako gal ko laradi larani mawnudi mako ndi ruhu ndi yonki mako ndi dina mako e ha hudugo mako be nelal Allah wete nelal silama man do dum fu man do o maran haaji o humpito ko laati hanele caalide ngam man laati nder ko alquran duddini waddugo qissaji annabo en dum masin ha wi'ama tatabel alquran fu dum qissaji annabo en bimana to a wadi alquran gebe tati yebre wore gam fu dum qissaji annabo en Allah cenido qissa annabi Musa alayhi salatu wassalam be fir'auna qissa man ka kalatake kanka weti quran ka qissaji pat dudgo ha nder alquran
jolgo ha nder alquran kanka ɓurata qissaji luttuɗi fuu lortingo ha nder alquran ngam qissa man ka ɗum mari darseje ka ɗum mari miccuyeji ka ɗum mari wasuji. Fir'auna o kanko man o ƴaggake o warti o jabbarinkejo ɗum goɗɗo mo wala enɗam ko peetel ko toɓɓel ha nder ɓernde muɗum. O ƴaggake ha relation mako be Allah takɗumo on ngal wuttudu man o ƴaggake bimana o ƴaɓɓake kala keeri kam fuu ngam o dullitini Allah ceniɗo. Allah man ma o dullitini ɗum o jaɓay woodi haqiqa mbiyete ka ɗon wiyete Allah man ma o dullitini ɗum o aƴani hoore maako ɓuran ɗum heerorago sifaji Allah ceniɗo. Sifawol Allah ngol Allah tan hani mara ɗum ɓuran ngol heerorago nder sifaji maako. Fir'auna aƴani ngol hoore muɗum o aaƴi kanko man o sifa reweego kanko man o deweteɗo o wi'ata ma alimtu lakum min ilahin gayri mi andanayi on deweteɗo tana am. O wi'ata ummatore maako population maako mi andanayi on deweteɗo tana am. ɗo kam ha kuudal maako be Allah ceniɗo. E bo Fir'auna o ɓeeti o tooñi jeyaɓe Allah lattiɓe muwahhidun jogiiɓe tawhidi ha wakkati maako jogiiɓe tawhidi ha wakkati maako kamɓe wiyete banu Israil en kamɓe man bo o tooñi o fantini ha tooñaago ɓe o wartiriɓe ɓe jeyaɓe o wartiriɓe ɓe jeyaɓe ɓe jaggotoɓe ɓe kuuɗe nawuɗe kam fuuɗe maɓɓe o yotti ngaaya o suɓi yangata keroraka o ukka ɗum dow maɓɓe kanjum man wiyete o mbara ɓiɓɓe maɓɓe worɓe to dañama kam pat o mbara e nden ɓiɓɓe rewɓe bo o lutta ɗum e nden be nebgo zamanu kamɓe majum ɓe ɓolwa wartama ɓe ngooda e nden ɗo wiyete siyasa nga o waɗi e bo o heɓi kubar ha gal gume en maako woodi dañeteɗo gal banu Israil en man mo laamu maako tan mi yibbugo ha dow juuɗe mum o wi sey o waɗa faddode man nde to o hirsan kala gorko fuu kam na on man tan maki wangugo. Amma bawɗe Allah ɓuri banni Allah waɗi tahaddi Allah irnimo waɗi tahaddi nde nda ko o wi kam Allah wi kay dañeteɗo wara yibbina laamu maako kam kañum kam sey mawna ha saare maako sey latto kanko on mawninta ɗum ñaama ñamdu maako kanko aynata ɗum kanko on wartirta ɗum bana ɓiyu banni be bawɗe Allah waɗi annabi Musa kam ha wakkati oɗo hirsa ɓikkon annabi Musa daña amma huuci ha saare maako mawni ha saare maako ha pale dow yeri maajo teddinaɗo e nden e kadi ɓaawo ɗum man ɗo fuu annabi Musa o loroy kanko man o nelaɗo iga Allah ko Fir'auna waɗi ɗo fuu adila ko Allah waɗi Allah yangitittamo Allah nangatamo Allah halkatamo sey to darni dalila dow maako wama kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula Allah wi min jangititta sey to min neli nelaɗo ngam man ko Fir'auna waɗi ɗo pat Allah yangitay ummatore maako sey nde neli annabi Musa e bo Allah hokki annabi Musa preuve ji hokki annabi Musa mujizaji dalilaji deydey to Fir'auna laariɗi kam andi ɗi kam iga Allah noon o nulaɗo Allah be gonga Allah umri annabi Musa bo huuda be maako be ɗelmugo fakula lahu qawlan layyinan ba o halliri ɗo fuu annabi Musa wi bolwan Allah ceniɗo wossi annabi Musa wolwanamo kam haala koyka ngam tema o jaɓan Allah kam andi o jaɓata amma wi tema o jaɓan malla bo o hulan Allah ceniɗo e nden Allah we'iti ha yeeso maako kala sababuji gaɗanɗi o jaɓa gonga o lorto ngam Allah ceniɗo ha jaɓa mo. Amma kadi ɗum man ɗo fuu ɗo ragare man ɗum warti mere ɗum pat ɗum nafay ha yeeso Fir'auna walakad atayna Musa 9 ayatin bayinat fas'al bani Israil iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la adhunnuka ya Musa mas'ura Allah en dokki annabi Musa mujizaji jeenayi kayefiji jeenayi laaɓɗi gotol fuu ma he an tabitin ko o nelaɗo Allah ƴam banu Israil en nde annabi Musa man waranoyɓe warani Fir'auna man be ayaji man Fir'auna wi'ata mo Musa miɗon yikka an o a ciraɗo sustugo ma wi'a nelaɗo Allah sustugo ma wi'a waɗan kayefiji ɗo kam tema woodi kuugal ngal ɓe kuwima memi hakkilo ma kanjum man ha cusɗuɗa mbiɗa a wi'an ko mbiɗa ɗo e kadi ɗum fuu majum dediraɓe ɗum pat ɗum nafay ɗum fuu ɗum handitayi Fir'auna ɗum sanjay yakeji Fir'auna ɗum wartiraymo ha Allah ceniɗo her ñalaade nder ñalaɗe Allah ceniɗo
de Allah walliti gonga ha mudum do fewre Allah bangi fi mumini en her nyalaade mande Allah halki heferbe her nyalaade mande Allah o harki fir'auna be lawale mudum Allah o halkiri fir'auna be lawol kayefio Allah tanido famditini halku go fir'auna man do Allah kam na dum kugal mangal fa akhasnahu wa junudahu fa nabadnahum fil yam Allah min kochimo kanko be lawale ma ko min cakkini be ha jurwire fadum ka el petel gol goddo wocata sakkina ni non Allah tanido wolli bani Allah halkirimo be lawol kayefiwol lawol kayefiwol Allah umri banu israil ngurto jemma Musa hoca banu israil be ngurto jemma be acca misra be ngurti jemma fir'auna wala kubar nde weto e fir'auna hefti mofti kala yimbeji mudum par sebe tasna banu israil be jokkobe be tilfinabe be timminabe enden be ngadi bannon man ko nder wakkati jaawunga be ba'anteji burandi dogugo be tasni banu israil en bo jottake ha mayo maliya ha mer rusdo be jottake mayo man buri ta e go cokum e bo be ngejiti fir'auna bo kanyum bo yottake be non kanyum bo hakkunde mum be mabbe dayaki enden be man be don joini be kalki imma be nasta mayo be njolo to nanon bo fir'auna jokkobe tilfina be ngam majum be cinkani annabi Musa alayhi salatu wassalam be andani annabi Musa inna la mudrakun Musa en jokketebe dabare men wonnake en jokketebe fir'auna jokkoto en tilfina en dabare meden wonnake annabi Musa be imana ko annabo en wi kalla inna ma ya rabbi sayadi tambi e banni jawmam don be am décision wurtago na décision Musa décision tokkago lawol na décision Musa jawmam don be am hakala ko kuwan mi fu jawmam on o handi tan do men gadani Allah tani do wi fa awhayna ila Musa an yadrib bi asaka al bahr min gaido annabi Musa fi be sawruma do mayo shawelni gel annabi Musa man jogi noy woni solution Allah wi mo cawel man gel o fadda mayo man gol ya Allah dume sawruwa wata wat go ha mayo dume sawruwa wata wat go ndiyam kewda ma bokotima sakko ha mayo bodum ocean Allah tani do umri mo o tappa Allah tani do yifan falaga fa kana kullu firqin ka tawdil azim de o tappini mayo man sendi njute nga mudum cak babel ngel o tappi 50 cm malla buri seda do don o tappi man do njute nga man pat seki non mayo man seki ndiyam man dari tuwe to alari ndiyam man dari dam ilay do be adum koseje ma pindije e nden be man lawol wangi caka mayo Allah umri annabi Musa nastangol be banu Israil be man annabi Musa nasti be banu Israil wa aslafna thamma al-akharin Allah wi min baditini herdon man do beya kambe man ben wete fir'auna be yimbe mudum baditake yottago mayo wa anjayna Musa wa man mahu ajma'in Musa be yimbe mum bo pat min taytini enden wakkati ragarejo nder tokkibe annabi Musa kosngal mum yaabi njorndigal gada wakkati man den tokkido fir'auna bo ragarejo kosngal mum nasti ndiyam ragarejo gal annabi Musa wurtake ndiyam ragarejo fir'auna bo nasti ndiyam fir'auna do ardi ummatore mudum sebe jokko Musa wakkati man Allah cenido umri ndiyam man hawti e be man ndiyam man hawti be majum ko Allah cenido wi fa akhasnahu wa junudahu fanabathnahum fil yam min koshi mo kanko be lawale ma ko fu min cakkini be handiyam wa huwa mulik o pelnido to do man wete ani ragare fir'auna be jama ko ragare jabbarin kejo odo wakkati o yola man do o faami kugal fu wonnake nden man o habani ha o wata o fi hatta iza akhadhahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bi banu israil wa ana min al-muslimin Allah winde jolu man hoci mo timmi o tawi timmi o do caka ndiyam o mayan wala ko lutti o habani wo in go ala akhira mako wakkati man o habani wo in go ala akhira mako wakkati man o habani wo in go hakkunde mako be jawmi ko o wi'ata amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bi banu israil minun ini wala dewetedo be gonga sai mo banu israil en nuddi o jabina o dewetedo na o jawmirawo ngendam mako pat o pewowo do na dum sifa mako o nuddini jotta man den wala dewetedo be gonga sina Allah mu annabi Musa ewniri mo foroy ngendam mudum fu o nuddina dum o saliman do jotta o wi o nuddini Allah jabay imana ko mako ngam yokkima ko wadi ngirngal Allah hokkimo wakkati njurga ha o nuddina
ayaje ɗuuɗɗe ha o jaɓa nelaɗo tedduɗo kalimaji ɗe lemɗi fu ona fitoraki ngam man jawabu laati al'ana jottara ɗon nuɗɗinta wa kad asayta qablu wa kunta min almufsidin a salakeno ko saali pat a laatake nder wonnoɓe fal yawma nunajjika bi badanik ande kam min ɗo kisna ɓalama no ɓalama man kam ndiyam halkat ndiyam tutoyen ɓala man na ngam darja maga na ngam hormingo nga litakuna liman khalfaka aya ngam nga laatano aya her waranɓe ɓaawo maɗa ummatore Musa man be hoore mum ni ha ɓe jaɓa fir'auna man halkini noon ɗo hakkiloji maɓɓe jaɓata sey to ɓe gi fir'auna ɗo forti nda ɗum ɗo forti ndiyam hooci ɗum maayiɗo timmuɗo nden man wiyete ɓe jaɓan Allah wi min kisna ɓandu maɗa ngam hikma kaɗo e nden ɗo wiyete reere jabbarinkejo oɗo ɗo wiyete reere goɗɗo ɓuranɗo hallugo ha tariha ɓiɓɓe adama e nden ɓeetiɗo keeri Allah ceniɗo ha gendal mum be Allah ha gendal muɗum be jeeyaɓe Allah ceniɗo e nden Allah ceniɗo lorni qissa man ɗuɗɗum masine ngam ɗum laatano ummatore nde ɗum wasu ngam ɗum laatano ummatore nde ɗo ɗum aya barakallahu li wa lakum fil qur'ani al azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al ayati wal dhikril hakim wa nafa'ana bi hadi sayyidil mursalin banni wiyete ragare fir'auna be ummatore muɗum halkego fir'auna lattiɗo ƴaggiɗo ƴaɓɓiɗo kala keeri Allah halkugo mo kanko be lawale maako taggugo paas maɓɓe ha tariha Allah wi fama bakat alayhim as-sama'u wal ard asama be lesdi woyayɓe wala boodngal ngal asama mandani ɓe wala boodngal ngal lesdi mayani ɓe mandani ɓe ngam man ɓe mbirniɗo asama hattitaki ɓe lesdi hattitaki ɓe taggugo paas maɓɓe banni ɗum laatake ɗum ukkano mawɗo ha tariha nele Allah ceni ɗum lattake ɗum ukkaɗum événement lattinga manga masine ha histoire nelaɓe Allah ceniɗo ngam man annabi Musa alayhi salatu wassalam kanko man o suumi ñalade nde fir'auna halki be ummatore mum oɗon laara man be laawol kayefiwol ngol annabi Musa alayhi salatu wassalam o suumi ñalade man nde ɗo yaada be sappore ha lewru haram ɗum gonɗen nder muɗum jotta ɗum ukkake nder ñalade sappore lewru man ñalade man nde annabi Musa o suumide ngam o yetta Allah ceniɗo o suumide ngam o yetta Allah ceniɗo mo bawɗe muɗum tan mbawata halkugo jabbarinkejo bana oɗo annabijo men alayhi salatu wassalam wakkati o feroy o wari Madina o tawi yahuda en kañumen ɗo cuumo yahuda en aƴanɓe tokkago dina annabi Musa o tawi ɓe ɗo cuumo sappore haram man kala nde yaali pat ɓe ɗo cuumo annabijo alayhi salatu wassalam ƴami ɓe ko waɗi ɓe cuumoto ñalade man ɓe mbimo na Musa suumake no ñalde man ɗo ngam yettugo Allah ceniɗo Musa suumake no sappore haram man ɗo ngam yettugo Allah ceniɗo dow halkugo fir'auna be hisnugo mo bo kanko be ummatore maako annabijo alayhi salatu wassalam o suumi ñalade man sappore man nde o suumi nde o umri bo sahabu en maako cuumo sappore man o wi'ata yahuda en minin ɓurata handugo annabi Musa dininta on minin ɓurata ɓadotirgo be annabi Musa dininta on acci onon kam nelal annabi Musa ɓooyima minin man ɓen wiyete diina amin yaadan be diina annabi Musa alayhi salatu wassalam enen banni annabijo alayhi salatu wassalam o tabitini ase nele Allah ɗo keeriɗi zamanu ngala cakamaje mumini en keeriɗi zamanu be keeri babe wala mumini en ɓe zaman annabijo Muhammad jingana mumi en ɓe zaman annabi Musa alayhi salatu wassalam jingana annabi Musa jingana mumini en ɓe zaman annabi Musa cuumo ngam yettugo Allah ko Allah huwi ha to ɓe cuumo ɗum ngam ɗum woɗake ɓe ngam ɗum fottani ɓe ɓe man annabijo o suumi ñalade man o umri sahabu en maako cuumonde o wi'ata enen ɓurata handugo her annabi Musa dininta yahuda en annabijo alayhi salatu wassalam o wangini bo baraji suumago nde o wi miɗon tammoro Allah to goɗɗo o suumake ñalade man ɗo Allah hefanamo zunuba hitande salide ñalade man nde sappore man nde to goɗɗo o suumake nde Allah yafanomo zunuba deydey hitande salide ha gendam maako banni kadi annabijo o suumi sappore man kam marraje ɗuɗɗe e ɓaawo majum annabijo o waɗi anniya o suumoto jeenayre kam yahuda en lettaki ɗo cuumo amma annabijo o nufi o suumoto nde ngam o luuta yahuda en
yahuda en kam sappore man tan cuumoto wala wonde o yiɗi o luuta ɓe o yiɗi woodi ko sendindirta hakkunde maako be maɓɓe ngam man o waɗi anniya o suumo jeenayre o suumo sappore sakko ma jeenayre bo kayre man nden wiyetende Moussa be yimɓe mum man gurti histoire man fuɗɗi be jeenayre timmi ha sappore ngam man annabijo alayhi salatu wasalam o laari o suumo jeenayre to balɗe maako poɗidake amma hitande warande man ɗo jokkaki ngam majum nder sunna kayre man bo nde suume nder sunna kayre man bo jeenayre man bo julɗo o suumo jeenayre o suumo bo sappore woodi haman ludgo yahuda en lattiɓe wajjiɗen ɓe sappore man tan ɓe suumako e bo derɗiraɓe ñande jeenayre ha meɗen ɗo kam ɗum yadan be alaɗo warande hande ɗo en ɗon jeeɗiɗaɓre janngo jeetataɓre lewru zulhijja lewru layhaji timmuduɗo ndu hebbidin ndu waɗi balɗe 30 asawe kañum wiyete go'ore e nden man hande ɗo en ɗon jeeɗiɗaɓre e nden janngo asawe ɗo jeetataɓre alaɗo woni jeenayre alat kañum man wiyete jeenayre lewru haram altine bo kañum man wiyete sappore e ngam majum en kaɓo cuumoɗen ñalɗe man ɗiɗi ɗe ngam yaktago annabijo men sallllahu alayhi wa sallama e ngam solango bo baraji gardi ha suumago ñalaɗe majum bo e ngam hawtugo bo ɓe annabi Moussa be ummatore maako ha ko sali en fuu ɗum ummatore lattinde woore Allah caniɗo o risko en suumago e o jaɓan en bo ko cuumotoɗen majum